ko farile ma ne wadi ma hota wondane gantuji mo naflungani yoda inna mal a'malu biniya yo c'était cette c'est parti yini mam ginnani nden ɗo kalɗa men julma nder sar ɗo ndima yembaɗa haɓɓen wotere kaɓen ɓe huɗa ɓawo beni israilien a walli kam hen a walli kam hen mi wallimama hen a wallimama hen ko ndewɗa ha ɓucciɗa kumbatu ba hola ko mi fiitama wallahi ya jami ha amin min lelɗo min gon kon ari waɗi wutere ɗo wutere amin dayi ɓeccite mi en toi l'homme toi moi dans to en français mi en français kon moi tem to yo ganda sur mo ɗo waɗi ya de sur mo ko mi ya de sur mo to minamo dow less a dañi yaddon ala sirat ala nena mi kon kaka moƴƴani yuma kaka kalna kawma min nena wiyani kon kaka e fa Allah kata way kono o mi weltima kam en tout cas no holto ɓuccirɗa min hina wadde ɗo hawɗo fora koɗo ɗo wadde a tumam bone tan kono haydara waɗani koyoɗo kokoyma ala o wiyani haydara jiiɗim ñande wonde woto tomu jooɗi ɓuucɗam e fa Allah kam korɗo woto bonnam journée woto yimo mo yaha ɓuucɗam ka cagga mawɗo kami mawɗo kono ƴeew woto duruɓu noon moƴƴani ye moƴƴani tappu tan sa tappi so maskima tan on ganda on weela kanko bandi kam mawɗo o aɗande wonde ummade France gadda samba ɗo biyeji ɗi kalis o ñamde yarde galle kanko o mi utilisé o yeeyat kanko cag an ka yeeya cag kanko cag tan kilotma wayne Koorka nanni somdu yurmende hewndu barrage Koorka ko farile ma ne wadi ma hota wondane gantuji mo naflu ganni yoda inna mal a'malu biniyati usta bakatuji ɓeyde baraji ma shahru ramadan